wa sallama ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. To jotta di min wolwando hunde semtende je do tawa wahabiya ha lesdi men do. Jotta hunde fere on je be wari be do wata do meden da dun sai bin tawi kambe on do wada hundeji banni man. To jotta dai wala ko dum wodi video mabbe je do wanca be bi waina min wadi mun tash on a min itti hore goddo man on min jokki hore goddo je min gidi nana banni jamaje am. A andi nani fu min vi mon wodi sai fere min wara min do jala. Onum on do boya jotta mi andi wahabi en fere da be ko moy fo ngini do lara on wada munyal wala ko dum on wadi Allah ni hoynina mun am modi bo mabbe wari min nadi mo da mo do jadda sa qur'an da dum ban annabijo bi am yataluna kitaballah be wawi jangugo alquran yamquruna dina kama yaruka sami minar ramiya da mo min nani mo do janga qur'an da mo to bawo man o jangi qur'an alhamdulillah sai dum misali sai min yi mo ha chakarobe be do wada yaya to to ala do milni mi ife vere vina na kan ko himbe vina na dume to minon min do seke e kona na an malam suleiman min do seka an on ha video do war a wufina hore ba da hoto ba da holli to onon je onon viya nana kan ko ko ha min hokka mun tsaraba fere ustas en na jotta on fuddi wa marde da fere fu ha babal bangal mako on ha be wadugo ni banni ha be wadugo ni waina oduma to ni do wala ko min biya tan hunde semtede on de don nanga mon an sebo an gotel do bo on andi mino kan to on gemigal sare mino semi yara mo halesdi hemi yara mo leddi yasi jagordo modon mai je wahabiya je jottaman baba mon mai fu womi e ha mi holla mon kanko fu do woma e kanko bo ni o wadi wa marde mako man ay salo salo amma sai on lara son dume sendi wo marde mon be je meden minon be yoni Allah on seyo man on wadi bi ngomi onon bo dalila debbo a dalila music a dalila hundeji fere ni je afamata yaw wado on to min bo min wadi nane wadana wadi tijani kwa ya sanka na annabin bo min wadi nane to jotta bo min canji e sai a nane fura gare voda do on hala man yawa to ha do ni mi dari min timmini bo insha Allah bin homni be group jimin je WhatsApp da dum pat gotel musamman ma group min je sayyidi yawa do on number gotel insha Allah min wala bana man ha don bo min do jodi ha be babban gida fu don ha ton wala ko dume